Sawane mbadda mi wajibi ndemade mbadda e no way wonde fof to njolo modo no woni ba gondo do yaro dawi mi wiani ma yero aburani mi andude yero bodejo gondo ga borom bahelo village wa ko woni nene min hay goto mi da bonirde neti jinmi non ko kaldana hame village gila korka dari ha nyalango ma hande chaque jour ko min heddanta mo mburu mi hedda mburu non mi nyalla faddamo so client ari yide dañi mburu non sumi yeydum omo ara omo yemi am yeyam o wala scandale ko hay goto anda omo wullani bamtu haala ma mi nanani mbiida village wa wi'at ya heddan dum gon min ko min yeyda mburu a fami village non gila korka dari ha nyalango ma hande chaque jour min heddanta mo mburu hande non o nyawli arde mi yeyi mburu omo ara omo halam ko mi famani village wa jinmi non ko kaldana hame village mur mooli Allah hay goto mi da jotindirde do e kono hen est ce que fami anni est ce que ko kaccitari golli jeeyata kaccitari pilis ada fi 4h ma ada wadi do henen dum gojju dum hana do wayno modo yimbe ni temi hala ma non neddam yo dokku hande yo dokku de ad wiyami nene mi wawa jibinde ma min kam mi bomri ayi kay nenno say bur yima nene hedam tan har bay jibinde woto wiyam non kami cukolel keccel ha joni mbado walja galu cena ngara min yo haja may bone mi haran taw ganta taw hay munir min mi sowa gasde jibinede non nene wasami halama ay min dum yo haja may bone dum ada ko jinmi halandam kaldana hame village wa point bal mi yida problème tembur moli Allah ina larmu so tawi ora place am o adana problème yo haddo kecce te a partir de aujourd'hui wonta yedam bimi dum ko haajuma ada fi endima no marakis dum ko haajuma amen mimi hedami do henen mi burma bondinede fu ani village wa wona jeegol kaccare tan woni hakkude modon te mbada kam ni sa anduno ko gandim ka rewata hay makko o mayiraado ay dara dillata ada nyakka fayda tottamo kaccari ma wona kaccari tan dewruda mako rewni haram yaade non open ma do kongol gotol aran ko jinmi haalandem ko saswa la première fois et la dernière fois ar hanam kado hal hakunda me villageois ko hakunda me villageois juste andindem rek mi yida problème kalda e makko non est ce que fami c'est la première fois dernière fois wattude me poular jeewa sami nanginta c'est ça y passe rap ma wattude me poular mi passe rap ma imami ane dole ma ele ciawdu guppul fritio ar way tan no dindere nyakki fayda ha wona sese kaccari adduma do henne fayda ma palide Madang ko an han ma hande ko montam ni dit binta an kam an ko dum boni han ha an me yehi ah wa ses anana wore wa war ses wondi ko an ko mi heydo ha burti to sandi soru dum ko an aran ko jinmi haalanam haala kew ko ha mi wawa dum totam 1000 francs ko holto gummida ni to gonda dum holli mi yehi galle mo mi tawi mo ton yo haajuma bon hen an ka haala bura nyaade koy aran ko jinmi haalandem temididam on temidi to sandi soru village mina yawra homi de mi wa jodade gile 8h hay 2h yoni mi fanma mi yanima
ay ko mbaɗanno mami boni mi hokki suhaaɓe ɗum noon yoɓam haalisam ay bon holto gummiɗa gani min ko ɗum hor lijji ɗum yo haalisam boni hen mi lijji sambi rehi galle ma mi tawanima toon min nen sa wulle mi wulla min mi fawa he hay goto jeygam nduɗo ko hen pawimi a faami komi jeeyano juñon jippimi haala kew ha mi wawa 4000 francs ko gonga noon mi leeli noon hande komi leelɗo dañƴo leelɗo ɗum yo haajam boni hen arde wat ses mi ƴewmade ejjigi noon temeɗe ɗiɗi ma temeɗe keddiɗi nanga ɗum noon ha janggo suwa rontam min mboɗoya to gummiɗa ni gummimi ko galle mum galle amen eyyi berti ala ko kalɗa toon teyi berti hay goto haalde hen homo tawɗa toon jaam ala ko mbinimami holko mbinimami mbiya mbaɗa waɗani jaam mbaɗa omo tawɗa toon walla alam tawɗa par ce que mi fadima guila suba ha 2 heures yoni ay aɓe no noddina minen mbimi dara mi yahami ƴewsa mboɗo yima toon omo jiiɗa toon walla ala mo jiiɗa toon an kay omo tawmi toon debbo goto eyyi ko kalduɗon non haydara min kalda ronta min mi yaha eyyi allah alhamdulillah so ɓoyi nolda ham connexion anin ya binde ya connexion ko gasi nelda ham kalis mo ceeyi jeyɗa noon jeyɗa ko hande ko ijira ɗum an jeyguma ngu so nafani joƴƴin neɗɗo ama kone sa woni ceeyi o an aɗa jogui kalis ma an ñamade a wonta hakkude men aɗa jogui kalis mi ami soɗa connexion badema o tene moƴƴi wiyata ko pono panuji walla mbiya kam machallah i gandum de ko suka moƴƴo noon min ko suka moƴƴo wallahi so neɗɗo wino funta allah woni so neɗɗo wino funta allah bandiraɓe kono aduna men gandede bandiraɓe jammo jahannama wonɓe ganduɗa jara ni kadi ira jungo ma ngo ha nder waddi ni aɗon woni hen ma ira jungo ma ngo mbaɗa ni ne jiiya ɗumen kono woni hen tawata ɗumen tan ko dow no mbayri tan no ciile ni ma taw toon jobba e baɗi no mum gas ɓe jooɗi ɓeena ndewa allah ɓeena ñamlo kaccitari ɓeena ñamlo bottari min kam min mbaɗa andi kam min janggo e jaam rewɓe watteɓe suppu jahannama ɓe min ko hen jeeyami mbaɗa andi ɗum sabu mi hoorani kono goto kam kadi neɗɗo a suuɗaki allah woto suuɗ yimɓe mi haalni yimɓe foof kono wonɓe ganduɗa hen nene la ilaha illallah no mbiya ko horɓe ndewa allah koni aduna oɗo gandumte kam moom somi woni sup andonete kam ma watte accake mi meeɗa andude neɗɗo wonira ni crise niɓɓiɗe koni ma won waɗaɓe toon sup kanje law ɓorwugo ɗanam tebaɗo noon no yeɗɗa koni jahannama faɗaɓe jahannama lewru korka koni ko woni lewru korka ko ko allah ko la ilaha illallah gandum de ala ko joomum so tawi ka joomum ko so tawi ko gorko ala ko mallata mi andata tan ka dohiɗo ka sagara ko joomum mallata al haale tan ɗo gar nan ɓay worɓe wonti semeɗɓe kay worɓe monti semeɗɓe ma rewɓe gondi sagara ɓaari rewɓe ɓe ko hay ko ɗum ɗo tan ko cellal mo tan joguine jorenoma mbi kos e mbiɓeɗe andi annani sa yeeyi kokko ma ala ndiyam woni ko ma ko mi caabi ngala ko yoori siiɓa no so caabi ngala tan yo dajjiro yo ɓurjiro woowi ko debbo yahana rangoya kono ko worɓe mbatti rangoyde gorko ranga ha ranga rewru korka
caabi ngala kay dajjirtaake min dewata ko volontaire ngandumi kam moom waya kam jooyi